كاجعل، ودفنه أقله أن يمنعا رائحة وحفظ ميت وضعا، يحثو له القربى ترابا فيه، وللطعام اصنع إلى أهليه، ويحرم الصراخ والنحيب، والصبر فرض والعزاء محبوب. E yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, honduɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurme, yurmina mo, himo jokki mo soggande en ñaawooje ko faatiiɗo waɗantee kon. O yewtiino en wonde no farli wurɓe ɓen waɗangol mayɓe ɓen ɗum ɗo, lootugol ɓe, waɗa ɓe kasange, juula ɓe, surroya ɓe. O yewti en ko honno ɓe lootirtee. O yewti en ko honno ɓe waɗirtee kadi kasange, ɓe hasinirtee. Jooni ko lutti ko juulugol ɓe e wattinoygol ɓe ka qabru, qabrinugol ɓe. O wi'i, summa refti, si tawii ngol lootugol ɗo gasii, maa si ka haala feƴƴuka ɗo, si ka gasii, as-salaatu, julde nden, maanaa juulugol furee on, laazima, no humondiri, no waɗɗondiri, no jogondiri, lil ghusli, wonande lootugol ngol. Juulugol ngol e lootugol ngol no humondiri. Maanaa mum, kala furee lootaaɗo, no Lislaamu wiiri non, haray kadi ko yo juule. Kala mo Lislaamu newnaa yo loote, haray Lislaamu yamiraa kadi yo juule. Kanji ɗiɗi ko ɗi humondirɗi. Juulugol furee, as-salaatu alal mayyit, ko wi'aa ko julde. Nden ɗon julde no woodi ko nde serti e julɗeele luttuɗe ɗen. No woodi ko kafi. Eɗi kafi wonde ko shart, laaɓal ngal ko shart. Laaɓal tayre tosookere e laaɓal tayre mawnde e laaɓugol e soɓe. Ɗum ɗon hiɗi fof, hiɗi kafi. Hiɗi kafi wonde on tigi fewtay qibla. Hiɗi kafi on tigi habbiray habbiraango harminirgo. Hiɗi kafi wonde on tigi salminay. Hiɗi kafi wonde on tigi anniyoto. Ɗum ɗo hiɗi kafi. Hiɗi kafi habbirte nder ɗon. Allahu akbar. Sertoy, si ko julde anndaa nden, waktuuji ɗin joyi, on tigi waɗay rukuu, o ɓanto, o waɗa sujuudeeje, o jotto, o tayyo, julde furee kan alaa ɗum. Ko julde nde maraa rukuu, nde maraa sujuudu, nde maraa tayya. No hiɗi serti kadi e julɗeele jowi ɗen ɗon ko fardu ayn. Ko bee mo bee waɗa, goɗɗo waɗantaa oya. Fii buy waɗi, en nata jooni, alhamdulillahi, aɗa yoninor ɗum ɗo. Hannde ka juulirde heewno tew, ɓay ɗon ko fanɗi o, ko fanɗi yimɓe 500 juuli ton, aɗa kañum yo fowto ka suudu ka, hay si juulaani. Non alaa, e julɗeele farilla. Julde furee, kañum ko farilla yonondirteeɗo. Ko ɗaɓɓaa ko yo waɗe, innaaka ko bee fow waɗa. Idaa qaama bihi man yuhsin, saqata al-fardu anil baaqin. Si tawii waawɓe waɗde ɓe waɗi, luttuɓe haray ɓe yaafaama, hay si ɓe ɗon. Ko woni ɓe heɓataa baraaji ɗin. Si tawii jooni yimɓe 20 no ɗo, 10 maɓɓe immike juulii furee o, ɓeya 10 kañum juulaali furee o. Haray Alla nanngitirtaa hay gooto e maɓɓe. Lanni ko ɓeeɗaa waɗi kon, ɗum ɗon ɓortii ɓoggol ɓeeɗaa. Ko woni ɓe, si tawii ɓe ɗon, ɓe mara nganto, ɓe juuloyaali, ɓe heɓataa baraaji juulugol ngol. Juulugol furee, njoddi mum ndin no mawni. Ko fota on tigi so juuli fure on, o heɓay qirat. Si o surroyi fure on, o heɓay qirat kadi. So tawama ɗi ɗino, juulugol ngol wo, wattinoygol ngol wo ka ɓerɗe, o heɓay qiratuji ɗiɗi. Qirat no eɓɓa baraji muɗum ko embere fello Uhud. Fello Uhud, taragol ngo ha guttita, ko kilo 12, ko fandi o, ko fandi. Telen kilo 12 ha 12 e seeɗa, ha 13. O gandi ɗum ko buy. Si ko gotum e mum tawaɗa, ko juulugol ngol tun tawaɗa, a tawaka surrugol ngol, no yimɓe buy watta hara nangantoji wurin, ɓe tawe juulugol ngol, kono ɓe takko tun, ɓe yara nokku goo, a heɓay qiratu goto. Mo leeti tawi juulama, kono o ɗowti fure o, o yahi ka ɓerɗe, tawa ma wattinama, o heɓay qiratu. Jon non, on tigi yahi ka ɓerɗe, foti o jeyama e golluɓe ɓen, ma o hewti tawi no ɓitti hewtoygol ton yimɓe no ɗuuɗi, ma kaburuji ka yarɗa o ko gayɗe. On tigi darike ga, o habbike ha wonɓe e golluɓe ɓe, ɓe gayni gollugol ngol. Ko haɗi o golla ko ɓay o hewtali, o heɓali possibilité hewtoygol ton. O waɗi du'a o, o heɓi baraji ɗi. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Si tawi non ɓen ɗon ɓe nogayo tawaɓe ha o fure waali, ɓe fof ɓe salike juulude mo. O woni ɗon o juulaka. Gasay, payle tun ari ƴetti fure on naɓi surroy juulaka. Kamɓe wonɓe ɗon ɓen anduɓe ɓen fof ɓe jogi bakkat. Ɓe fof Allah nangoyay ɓe kono hayno juulo non. On expliquay ko honɗum hayno o fure waali ka ɗo, hiɗon andi o fure no ɗo ko julɗo, on salike mo juulude. Ha o ubbiroyama non, o iriroyama non. Pourquoi? On pourquoi jokka e ɓe? Kono si hay si ko gooto waɗi, aray fukkike e luttuɓen, ko ɗum ɗon no jeya e ko sendi kon hakkunde ɗe julɗele farilla, farlaɗe hoore men ɗe joyi, e nder leere 24 nden, kañum e juulugol fure. O wi ɗo julde nden e lootugol fure on no humodiri. O wi, "Man lam tughassilhu," on mo a lootaali, mana tawi sharia on wi'aani mi ya lootumo. "Fala tusalli," yani fala tusalli alayhi, wota juulumo kadi. Ɓay tun sharia inna yo loote, aray sharia inna kadi yo juule. Mo sharia wi yo juule wo, aray ko yo loote. Mo sharia wi lootataake wo, aray sharia wi kadi yo juulataake. Ko ɗum o wi lazima, no humodiri. Mulazim, ko ko tawata no jogondiri. O addi noon misal on, ɓe tawata yamiraka lootagol, awa kadi yamiraka juulegol. Ɓay ɓe lootataake, ɓe juulataake. O wi ka adami istihlalin. Wano waasude ewgol. Mo ewaali, e karama ko ɓe ɓuri ɓe ɗuuɗde ɓen, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i fi qawli, ɓee ɗo yaari wonde si tawi on tigi ewaali, ko woni ewgol, ko ɓaawo o jibinaama, o waɗugol ko neɗɗo wurɗo waɗata. Ko annda ɗum ɗo, ko wonduɗo e wonki tun waawi waɗde ɗum. Wano wullugol, wano muynugol, wano foofugol sukkina, wano memminagol fonto ñobbo, fonto ñobbo. Ɗum ɗo, ko wonduɗo e ngurdam ɗum, si bobo on jibinaama tun, o waɗi ɗum ɗo, o fontike, o ñobbike, o piti pitinnike. Tun deƴƴiti, anndaama fewndo ko o jibinte hari mo wuuri. Kono si o wulli, kono ɗin ɗon fof so o muyni, puisque o waggol tere ɗen e ñobbo, ɗe fonto, hunduko hiɓɓindiro, accito, waɗani, waɗani, wattani, ɗum ko ngurdam tun watta ɗum. Si on tigi o maayino, o waawata waɗde ɗum hannde kadi. Ɓe wii si tawi on tigi mayi ka nder reedu yumma mum si o jibina, hay si tawi kamɓe mbi hay masalan ka lebbi 9. Ɓee ɗoo ɓe yaari wonde oo ɗoo o lootataake, o juulataake. Ɓay o lootataake, o juulataake. Honno watte? Ko yo waɗe tun e linsere, e kasange, o naɓe o surroye. Imam Ahmad e zahiriyankooɓe ɓen e ahlul hadith e Sa'id ibn Musayyib e Muhammad ibn Sirin, ɓen non koye taabi'ina en ɓe jeya. Ɓee ɗoo yaari wonde si tawii tagudi makko ndin timmi, ruuhu waɗaama e makko, ɗum ko ka lebbi nayi. Si o maayi ka nder reedu yumma makko non, o jibina, ko o mayɗo, oo ɗoo heɓii ngurndan, heɓii mayde, oo ɗoo o lootete, o juulee, o surroyee ka berɗe, hara ko worɓe ɓen waɗi ɗum. Ko ɓee ɗoo ɓuri fanɗude, si ndaaraama e karamokooɓe ɓen, ɗe pecce ɗiɗi, kono ko konngol ɓee ɗoo ngol ɓuri sellude. Ko woni dalil maɓɓe on? Hadis selluɗo, hadis Al-Mughira ibn Shu'ba, no e makko, juzu e nder makko, Nelaaɗo maaki, "As-siqtu yusalla alayhi wa yud'a li walidayhi bil maghfira." Hadis o na ɗon fuɗɗii mo ɓaawo, kono ko ɗum ɗon ɓuri himmude e men ɗoo, ko ɗum ɗon woni mahallul istishhad on. Nelaaɗo maaki, "As-siqtu", siqtu, fukkere, bi maana ko boobo mayɗo e reedu yumma mum si jibina. O maaki o juulete. Mawɓe makko ɓen du'anee, yo Allah waɗan ɓe moƴƴere. Oɗo hadis, Abu Dawuda no yaltini mo, Imam Ahmad no yaltini mo, Imamu Tirmidhi yaltini mo, inni himo selli. Ibnu Hibban no yaltini mo. Imamul Bayhaqi no yaltini mo, Imamu Daraqutni no yaltini mo. Cheikh Albani maaki himo selli, taban jooni Ibnu Hibban no sellini mo, Imamu Tirmidhi no sellini mo, ni ko sahih, hasanun sahih. Kono Imamu Daraqutni o wi'i, "Al-mawqufu asah." Himo fillora laawi ɗiɗi. Ngola laawol no yahi haa hewto e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ngola laawol no wi'i ko Al-Mughira ibn Shu'ba woni ko wowli haala. Imamu Daraqutni inni ko yahi haa hewtoyi, hatti e Al-Mughira ibn Shu'ba, o wi'i ko ɗum non ɓuri selli. Hakkunde hadis on no selli ken, ken, ken. Huunde ko jokki mo alaa. Ko ɗum waɗi ngol konngol ɗon, konngol ɗon ɓuri sellude. Ɓee ndaa ɓe ƴetti honto? Hadis goo no ari, on no hadis honɗum wi'i? O wi'i, "At-tiflu iza stahalla sarikhan sulliya alayhi wa wurritha." O wi'i, boobo, si jibinaama, o ewi, o juulete, maanaa so o maayii ɗo, o juulete, o roninte, o ronay. Ta'arudu alaa hakkunde hadisaaji ɗin. Hadisaaji ɗin ɗiɗi, ɗi luutondira fes. O hadis ɗo ndaɗo ko faala anndinde en e oo ɗo wurrita wonde o ronay. O to ko fii juulugol mo ngol, si tawii woni o ewaali, ɗon o ronataa. Donc, oo ɗo hadis gaani ga ƴetteten. Si tawii woni o ewi, o juulete, o ronay. So o ewaali, o juulete, kono o ronataa. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Tabiti wonde kadi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu salla ala ibnati ibnihi saqata mayyitan. Abdullah ibn Umar, taaniraawo makko, jiwu, ɓiɗɗo makko gorko, jibinaa tawi maayino, o juuluno mo. Kanko ɗum ɗon woni ko ɓuri sellude kon, si tawi boobo on hari o heɓi tagudi makko ndin timmi, ruuhu wuttaama e makko, o watti memminaade piti pitinno ka reedu yumma makko, ɓorde lebbi 4 heɓi dow, si ko ɓorde ɗon o maayi ka reedu yumma makko o jibinaa, haray ko wi'ɗen kon ko selli kon, wonde o lootete, o juule, o hasine, o surroye ka ɓerɗe. O wi on ɗon go'o kamɓe no ɓe yaari non wonde mo lootataake, juulataake, aw mustashhadi, maa ɗum yanɗo shahid. Shahidul ma'araka, ɓe inna shahidul ma'araka. Waraaɗo ka nder gere. Yamɓe shahidi ɓen no ɗuuɗi. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam lanndino sahaabaaɓe ɓen enen ko hombo kontuɗon ko yanɗo shahidi. Ɓe wi ko waraaɗo ka e nder gere hakkunde julɓe heeferɓe. O maaki he, awa onon ɓe yamɓe shahidi mon ɓen no fanɗi dey. O maaki hey, yamɓe shahidi ɓen no ɗuuɗi. Luttuɗo e reedu, sonnaajo, luttuɗo e jibingol, maa mo reedu mum ƴuufi maayi, wano organji ɗin ka nder reedu, wano ɓooƴe ɗen, maa joppe ɗen, maa ɗaamol ngol, maa ɓernde nden, maa heyre nden, ɗum ɗon boni on tigi maayiri sabu ɗum. E mo goɗɗum yanti e hoore mum woni ko maadi, ko leggal, e yooliiɗo, e sumuɗo, haa o linti ɗon, haa timmi njeɗɗo, e ɓen ɗon fof ko yamɓe shahidi. Kono ɓen ɗon, ɓen ɗon ɓe lootete, ɓe watte ka sange, ɓe juulete. Kono waraaɗo gere hakkunde julɓe e heeferɓe ɓe piirude, heeferɓe warii ɗon julɗo, on wiyete shahidul ma'araka, oo ɗoo o lootataake, o juulataake. Fii honɗum? Sabu teddugol makko ngol, kanko ɗum ɗon, o feƴƴii ɗum ɗon. Grade makko no feƴƴi ɗum. Kanko Allah ƴettanii mo garanti wonde kanko naata ɗo aljanna. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawi neɗɗo yaltii waɗoygol jihaadi fi sabilillah, Allah ƴettanii mo garanti gooto, o jonnay mo gootel e piiji ɗiɗi. Fooloygol ayɓe ɓen, maa ɗum waregol naata aljanna. Donc oo ɗoo, o lortaake, ɓay o lortaake, o juulataake. Ɓay o juulataake, o lortaake. Woni ɗiɗo. Aw kaafiri, maa hara ko keefeero. Oo ɗoo kadi keefeero. Oo ɗoo enen julɓe ɓen en lootataa mo, en juulataa mo. Ɓay en lootataa mo, en juulataa mo. Ɓay en juulataa mo, en lootataa mo. Ko en jonnuto mo heeferɓe ɓen. Kala mo gomɗinaali Allah wonde ko o gooto, o gomɗina wonde nulaaɓe ɓen fof ko ɓe goonga. Ɓorde annabaaɓe ɓen, ɓorde Aadama haa hewti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓe fof o jaɓa ɓe. Oo ɗoo ka julɓe ko haray ko o konta ko keefeero. Hay sino o gomɗini ɓe fof lutti Muhammadu tun, o wi'i ɓe fof mo jaɓani ɓe, kono Muhammadu kan o jaɓa, naataali taw. En joni tan heeferɓe ɓen, ɓe gerdoto no ɓe woowi gerdo non. Si tawi no oo ɗoo tawi heeferɓe, ɓe o kafiri diina alaa ɗon. En iroy, en surroy, en accataa ɗon ñola ɗon, wirto, banu Aadama ko tedduɗo. En naɓataa mo kadi ka julɓe ɓen surra ton. En ndaaray nokku goo, asen ɗon haa lugga, watten mo nder ton, ombiten, nannge laaw no yaha. Tawa en loota, en juula. Woni tato. Aw faqdi jullil jasadi, o wi ma hara ko ɓuri ɗuuɗude e ɓanndu on tigi, no ɓanndu oo ɗoo mayɗo, ko ɓuri ɗuuɗude e ɓanndu kon yi'aaka. Ko seeɗa yi'aa, masalan, ko koyngal ngal tun yi'aa, maa ko junngo ngon tun, maa ko beccal ngal tun. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon yi'aaka, ko ɓuri fanɗude kon yi'aa. Ka Maalikiyankooɓe ɓen, ɓe inni kamɓe, ɗun ɗon naɓete tun, watte tun buume e linsere, naɓe iroyee. Jooni, ko avion yani, munciti, yaaɗen tawɗen, hoccuɗen ɗaa koyɗe ɗaa, ɗaa juuɗe. Ko tawata no iwa e neɗɗo, o lutta himo wuuri. Ɓe wi kamɓe ɗum ɗon na en juulu. Ma en ƴii tun koyngal ka taƴi waali. Ko koyngal neɗɗo ni. No gasa anndite koyngal kaarijo ni. Ma ko junngo, ma ko honɗum ɗum tun. Kamɓe ɓe inni, ɗo en alaa e juulude ɗum ɗo, juulen tawa jaka joomum no wuuri. En juula ga koyngal ngal, jon koyngal ngal no coɗa to. Ɓe inni kamɓe gasirtaama. Kono ko selli kon, ko selli kon, naa ko ɓuri sellude kon, ñande fuqahaa en hakkunde ko selli e ko ɓuri sellude. Ko selli kon, ko wonde si en anndi jom kunterun ɗo, kun yiiɗen, jom makkun kam maayi pellet. En konte wasi ko kanko, ko foppo makko woni ɗo. Looten kunterun kun yiiɗen ɗon, waɗen kun kasange, wallinen kun yeeso meɗen, juulen wasi ko kanko o foppo makko yiiɗen. Kono ko shart, tawa ɗen felliti o maayi. Amma kan si ko yiiɗen kon, ko hiɗen anndi ɗum ɗon iwata e neɗɗo, lutta e mo wuuri wano hoore nden. Sen tawi hoore nden tu, hiɗen anndi jom hoore nden maayi. Donc, ma hay Maalikankoɓe ɓen no wi si ko ɗum ɗon en juulay. En tawi haɓɓorde ka daande ɗo heɓi ka keeci ɗum ɗo e yinde huntere ɗo. Ko lutti kon yiyaali. En yiyaali hoore, en yiyaali koyɗe, en yiyaali juuɗe. Kono jisi on, nde jullere ɗo en yiinde. Ɗen anndi ɗum ɗon kadi iwata e goɗɗo ko lutti kon wuura. Kamɓe ɓe wi haray ko ɗum ɗon juulete. Kono ko selli kon, kala ko yiiɗen e makko ko fanɗi, hay si ko junngo ngon ɗum, maa si ko honɗum ɗum tun. Si en anndi o maayi pellet yaqinan, ɗum ɗon en ƴette ɗum wasi ko kanko o fof makko woni ɗon, golliren wano non. Dalil mum. ما روي أن عمر رضي الله عنه صلى على رجل في الشام. Omar o yi'i koyngal tun, ngal koyngal o juuli ngal. وأبو عبيدة روى عبد الله بن أحمد بن حنبل بسنده أن أبا عبيدة عامر بن الجراح صلى على رؤوس في الشام. Abu Ubayda o juuli ko'e, o yi tun ko'e, Shaami to ko'e, ɗe alaa ɓanndu, o mooɓi ɗe, o juuli. وكذلك أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه صلى على رأسه. Kanko Abu Ayyub al-Ansari, kan kadi o yi'i hoore tu, hoore wootere, o juuli nde. وروى الإمام الشافعي أن يدا سقطت في معركة جمل، أو في إبان معركة جمل، سقطت يد في مكة. وأهل مكة جالسون متوافرون، فعرفوا اليد، عرفوا اليد بالخاتم، عرفوها أن يد عبد الرحمن ابن عتاب ابن أسيد، فصلوا عليه والصحابة متوافرون. Imaamu Shafi'i o filli wonde junngo yani Makka. Sonndu ƴettoyi junngo wiirini addi haa tawi yimɓe no jooɗi Makka. Jama acciti junngo yani put takko maɓɓe. Ɓe ni ndu sonndu liɓi goɗɗum. Ɓe yahi ɓe ndaari ɓe tawi ko junngo. Tawi junngo ngon, hurundaare no e maggo. Ɓe yii hurundaare nde ɓe annditi. Ɓe annditiri jon junngo ngon hurundaare ngon. Ɓe anndi jaa ko junngo wi'ete Abdurrahman ibnu Attab ibnu Usayd. Ɓe ƴetti junngo ngon, ɓe juuli junngo ngon. Tawi sahaabaaɓe buy no ɗon. Idan ɗum ɗo yoni, yani konti kono wasi Ibnu Qudama o inni, "Hada ijma'u min as-sahabati radiyallahu anhu." Ɗum ɗo ko fottangol e sahaabaaɓe. Idan ko Ko ɓuri sellude kon, si en yi'i yoga e ɓanndu ndun, si en anndi jom ɓanndu ndun maayi, haray en lootay, waɗen kasange, juuloyen. O wi'i furuuduha, farillaaji juulugol fure ko ɗii ɗoo. Alqiyaamu ko daragol. Si on tigi no waawi daragol, wonaa yo on tigi jooɗo. Ɗoo kadi julde farilla nden e julde fure nden ko gootum. Ɗon woni goo. Wassalaamu e salmingol ngol, ɗon kadi ɗi kafi. Ɗum kadi ko farilla. O wi'i kadhalika niyyatu, ko non kadi anniyee on, ɗum kadi ko farilla. Tan maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ƴettirtee, yoɓiree ko anniyeeji ɗin. Neɗɗo ko mari njoddi golle muuɗum ka diina, ko ko anniyi kon. Woni tati. Wal ihramu e harmingol ngol, takbiratul ihram, ɗum ɗon kadi e julɗeele ɗen fof no kafi ɗum ɗon. Ɗum ɗon woni farillaaji muuɗum. Heedi ɗon honɗum? Wa ba'daha, ɓaawo habbiraango harminirgo ngon, salaasu takbiratin, kabbiraali tati, ɗin ɗon kadi ko ɗi farilla. Wa baynaha, hakkunde majji, falyad'u, yo o du'ano, lil amwaati, wonde mayɓe ɓen, on du'a ɗon kadi, ɗum kadi koye farillaaji ɗin jeyaa. Bi maana heɓi farillaaji joyi, daragol ngol e habbirgol, habbiraango harminirgo ngon e kabbiraali tati ɓaawo habbiraango harminirgo ngon e du'a du'eteeɗo hakkunde majji e salminaango. Ɗii ɗoo woni farillaaji juulugol fure. Wa yustahabbu, no yiɗaa, albad'u, fuɗɗorgol, fiiha, e ɗii kabbiraali, bissanaa'i, e mantugol. Mantugol hombo? Mantugol Allah, jarnugol Allah, wi'a alhamdulillahi tawa. Alhamdulillah. Subhanallah, Allahu akbar. Wa bis salati lin nabiyyi bi'tina'in. Ko non kadi e juulugol e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, wondude e toppitagol moƴƴi, i'tina, ko waɗugol ɗum haa moƴƴa. Juulugol e Nelaaɗo julde timmunde. Maanaa ko o faandi ɗo habbiraango kala kamɓe ka Maalikiyankooɓe, janngugol Alqur'aana alaa e nder du'agol fure. Julde du'anagol fure, Alqur'aana janngataake ton. Wonaa Faatiha, wonaa goɗɗum. Kabbiraaɗi ɗin fof ko du'agol. Ko on tigi habbiray, o jarna Allah, o yetta Allah, o juula e Nelaaɗo, o du'anoo fure on. O habbira kadi fahin, o rewta ɗon, o du'anoo kadi fahin fure on. Ɓaawo o jarnugol Allah, o du'anoo Nelaaɗo, o juula e Nelaaɗo. Ko non haa ɗi fof ɗi gasa. Honto ɓe cippi? Wonde ka ɓe cippi. No filla e Omar radiyallahu anhu wonde juulugol fure ko du'a tun. Kono tabiti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonde no o juulirayno fure non, so habbiri habbiraango arano ngo, o janngay Faatiha. So habbiri habbiraango ɗimmo ngon, o juula e hoore makko kanko salaatul ibrahimiyya. So habbiri habbiraango tammo ngon, o du'o, o laɓɓinana fure on du'a, o du'o du'a juutuɗi, no ɗi tabiti hiɗi annda. So habbiri habbiraango nayaɓo ngon, o salmina. No wi'a, o du'otono du'a mo juuta. No wi'a o habbirani ngo ɗum o salmina. Ɗum ɗo, Abdullah ibn Abbas, o julni fure, o feññini ɗum ɗo. Fii janngingol ɓe, o inni ko fii on anndu ko ɗum woni sunna. Ɗum ɗon ɓuri sellude. Taban, si on tigi waɗi du'aaji ɗin tun, wano Maalikankoɓe yaari non, no yona, ka yonugol no yona. Kono non, si on tigi waɗi ndi mbaadi ɗo, tabutunde e Nelaaɗo, ko ɗum non ɓuri moƴƴude. Si tawi huunde goɗɗum ngo naɓaama haa e Umar, ɗum naɓaama haa e Nelaaɗo, ko naɓa haa e Nelaaɗo kon ɓuri doole nani. Hay si tawi wi'aama ɗum ɗa no yona. O gayni yeetaade en ko honno fure on juulirte. Jooni heddi ko honto almaami on darantoo fure on. Position almaami on ka fure. O wi bi mankibil untha, ka balaaje sonnaajo on, si ko sonnaajo faati, ko fure sonnaajo wallina. Ko fewndo honto almaami on daroto? O wi ko ka fewndo balaaje makko. Wa wasati rajuli, si ko fure gorko wallina, almaami yo daro ka fewndo keeci makko hakkunde tir. O wi fa ifdar. Bi mankibil untha, ka baraaje sonnaajo on, fa ifdar. Wa wasati rajuli, hakkunde gorko on, fa ifdar. E wona daragol hoore makko. Gorko haa fewndo ɗon daro. O wi wa ra'sal mayti, hoore mayɗo on, mayyiti wonno lasili on, kono ɓay ko gimol, o waɗi tafif ya on, o itti shadda on, fii yo feppondir. Hoore mayɗo on, yumnaaka, ka junngo ma ñaamo, ka senngo ma ñaamo, ij'al waɗu, waɗir hoore mayɗo on ka senngo ñaamo ma, an almaami, ma an wonɗo e juulde fure on. Yo hoore fure on wontir ka senngo ma ñaamo. Kamɓe Maalikankoɓe ɓen ko nii ɓe yaari. Ko hadis selluɗo ken, ken, ken no ari wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam addanaama fure, tawi ko sonnaajo. Fure on wallina, Nelaaɗo ari hakkunde makko ka keeci, fewndo keeci ɗin net, dari ɗon. Hadis selluɗo ken, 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 ken. O juuli on ɗon fure, fure gorko kadi adda. Ɓe wi fure gorko adda. No waawi hara ko ɗon e ɗon, no waawi hara ko ɓaawo, hara ko fure, hara no woɗɗondiri, kono hara ko heedoy ɗon, mo Nelaaɗo juuloy ko gorko. Ɓaawo non fure gorko addaama, o wallinaama, Nelaaɗo ari haa ka fewndo balaaje, fay ka fewndo hoore makko. Anndi balaaje ɗen hoore ɗen no ɓattondiri. Si goɗɗo darike fewndo balaaje goɗɗo, ya woɗɗiti seeɗa, ya waawi wiide ko ka fewndo hoore, oɗa ene non ko fewndo balaaje, ɓay no ɓattondiri. O darii ɗon, o juuli mo. Ko ɗo, ɗum ɗo ɓuri sellude. E hoore, si on tigi ƴetti no Maalikiyankoɓe wiiri, no annde ma bonnayde, kono non, ko ɓuri tabitude e Nelaaɗo kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum kan sikki alaa e ɗum. Kamɓe ko honno ɓe ndaari, kamɓe Maalikiyankoɓe ɓe inni, almaami on ɓay himo ɓatti ka sonnaajo, hakkunde sonnaajo on non fayde ko fitina. Ɓe yo woɗɗito, yo yaaro senngo balaaje ɗen dow. Ɓay ko gorko, problème alaa, kon fitina alaa, shahwa alaa, memminta e huunde, yo daro ka fewndo keeci. Kono ko tanƴinaa fewndo ɗon, ko on tigi tawi haqqille makko no e sonna woo, fewndo ka fure waali ɗon, wonaa haqqille makko mi sikka haray ko e ɗum yahata. Ɗum non ɗum haɗata yo on tigi daro ka hakkunde, fewndo hakkunde sonnaajo on, si ko gorko daro fewndo balaaje ɗen maa fewndo hoore nden, ko ɗum non ɓuri sellude. Amma waɗirgol hoore mayɗo on ka senngo ñaamo juulooɓe ɓen, ɗon ko non woni ko anndaa kon fewndo ɗon. Si fure addaama jooni fewndo wallinaama, hoore fure on wattiraama ka senngo nano meɗen, mi sikka en juulay mo. Sonko ngon jaɓataa juulay mo. Ka. Allahumma sina hara ɗo ko ɓe hersete moƴƴi. Hara ko ɓen waɗi ɗum. Kono, si en yaltii ɗon nden ñande, si Allahu Lanɗo jaɓi, gunndooji waɗay. E, kono mo yii ko. Enen, on anndi ko honno ɓe gerdi? On anndi hoore fure on ko ka senngo nano meɗen wontirno? Honno? Hii. E, ɓee ɗo kadi ko honɗum ɓe ni? No waawi woɓɓe goo inna julde men nden sen laaɓi. Maa ɓe yenna ɓe, ɓen ko yimɓe bulawuɓe, ɓen ko yimɓe, ɓe faamataa ko ɓe yimɓe ni en. On yi'ataa e hadis hay gooto ka wiiɗo wonde hoore faatiiɗo on, fure on, ko wontir ka senngo ñaamo. Ko yi'oton ton ko Nelaaɗo ari darike ka telen hoore, maa hakkunde. Ko honto hoore nde wontiranno Nelaaɗo? Ɗum hadisaaji ɗin o gaali. Ko ɗum waɗi e nokkeeli goo, nokkeeli goo, wano Shaami en nun law, ko telen ka nano kamɓe ɓe wattirayno hoore faatiiɗo. Kono jooni woowaama, ko telen ka ñaamo, halas tertoɗen ko yimɓe ɓen woowi kon, ta ɓay tun naande ma no haɗa, tertoɗon. Ɗum ɗon woni hikma on. Kono si a yahoyi, a yi'oyi nokku goo, woɓɓe no wakkiri hoore fure on ka senngo mum nano no juula, wota wowlu hay fus. Bal no woodi karamokooɓe goo wiiɓe wonde ɗum no fota e waɗeede fii yo yimɓe ɓen anndu wonde wattirgol hoore nden ka senngo ñaamo, nawde makko sunna, nawde makko bee ɗum. Kono enen en wi'e tertoɗen ɗon. Ɗum ɗon woowa fayda fewndo e aduna on fuu, julɓe ɓen ko non ɓe woni e gerdude, accen ɗon. Naam, o wi'i, o gayni yeetaade ko honno juulirten, ko honto darantoɗen fure on. O wi'i, "Wa dafnuhu," surroygol mo ngol non jooni en yehi ka ɓerɗe. "Aqalluhu," ko ɓuri fanɗude e qabru, fii en surrii mo, "an yamna'a," ko nde qabru on haɗata, "ra'ihatan," luuri makko on hewtugol en ka kene. Ɗon goo. Ɗiɗi, "wa hifza maytin," e reenugol mayɗo, marugol mayɗo, "wudi'a," wallinaaɗo ka nder qabru on. Ɗon tawa hiway mo, tawa bareeɗi ɗin arataa ƴakka, kulle arataa ñaama. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude e qabru. Ko tawata si mayɗo on waɗaama ton, en wattii leydi, hannde kadi si o ñolii, o luuɓataa en. Goɗɗum, ɗum ɗon hiway mo, goɗɗum arataa ƴakka teewu makko. Bas, ɗum woni ɗon. Heddii non ko honɗum ɓuri moƴƴude? Yo. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo qabru on luggu. Ko ɓuri moƴƴude, ko yo waɗe lahal. Ɓeyne aqallul ijza wal afdal. Yani ko wiyetee ɗum, maccil haal. Yani no gayna. Ɗon ɗon gayni, e wi'ugol, "Ko ɗum ɗo, ɗo non moƴƴi." Ɗo non moƴƴi on, ko yo qabru on luggu, yo waɗe lahal. A ɗo gasi ɗo, gasi, yani gasi. Yani si ngay kan luggi seeɗa ni tun, tawi yani hewti wano koppi. Ɗon wi'en gasi. Ko waɗi ɗon, si en wattii mo ton, en wattii leydi, huure luuri makko ndin yaltataa yaasi, a rewataa ɗon tun luuɓe. Kulle ɗen kadi, haray o hiwike, o marike. Ɗum non ɓuri fanɗude. Jooni non, so o wattaama nder ton, o wi'i, "Yahsu lahul qurba." Ɓurɓe mo jeyde ɓe, siɓɓe makko ɓen, yo ɓe juuru, yahsu, hasa, yahsu, ko juurugol, ko hibbugol. Yo ɓe hibbu, kamɓe ɓattondiraaɓe makko ɓen taho, turaban leydi fiihi ka qabru makko ɗon ton. No ndaara ɓurɓe jeyde ɓen taho, ɓe holle jeyal. Ɓurɓe jeyde ɓen, yo ɓen taw, yo ɓe ar taw kamɓe ɓe atto wattude leydi ndi ka qabru. Si tawi no hiɓe newni, ma hiɓe woɗɗiti, ma ɓurɓe jeyde alaa ɗon ko jananɓe tun. Ɓe feero yo wattu leydi. Jooni non ko honɗum janngetee, so on tino no watta la sala sala ɓay o ari, o ƴettuno ka qabru, o ƴettuno ñeɗalle tati o nokki hibbi. O nokkiri sookeeje makko ɗen buku leydi ndi. O watti ka qabru, o nokki, o watti laabi tati. Jooni yaade no woodi ko janngetee ɗon. Ɓe non, ya ƴettu nokka nder, "Minha khalaqnakum." Nokka kadi. "Wa fiha nu'idukum." Ƴetta kadi. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Watta. Tabitani. No winndaa ka defte fiqhu. Kono mi yi'aali, lam arahu marfu'an, la ila nabi, wala ila sahaba. Ko ɓuri moƴƴude noon nde ya ƴetta, wi bismillahi. Maki, "Kullu amrin dhi bal lam yubda fihi bi bismillahi aw bi dhikrillahi fa huwa abtar." No moƴƴi wi'a bismillahi, nde ɗa peela, maa nde hiɗa nokka, watta. Ka cippingol fure on, nde no cippine walline, yo cippino ɓen ma hay ɓe fof yo wi bismillah wa ala millati rasulillah, aw bismillah wa ala millati l-islam. Jooni en gayni surrugol, en arti, o wi'i, "Walit ta'ami," wonande ñaamete kadi, "Isna," gollan ɗum, moƴƴinan ɗum, "ila ahlihi," faade e yimɓe makko ɓen, kanko faatiiɗo on. No moƴƴi, yimɓe kawtal ngal, weldiɓɓe, siɓɓe woɗɗitiiɓe, ɓe defana faatora ɓen nden ñande. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakanno jamaa on ɓaawo ewol wonde Ja'far ibn Abi Talib o waroyaama e jihaadi, o wi'i, "Isna'u li ali Ja'fara ta'ama, fa innahum qad ja'ahum ma yushghiluhum." Moƴƴinanee ɓeynguure Ja'far nden ñaametee hannde, sabu arii e maɓɓe khabaru ko ɓe hilno. Ɓe mari ko ɓe hilni hannde. Jooni non ko aalu Ja'far moƴƴinanta yimɓe ɓen ta'am. Al'ana yasna'u aalu Ja'fara ta'aman linnas. Akasul amr. Jooni ko yimɓe heɓɓe faatude ɓen, ko ɓen moƴƴinanta yimɓe ɓe ñaameteeji. Naa non haani few. Ko yimɓe ɓe moƴƴinanɓe kamɓe ñaametee nden ñande, wonaa heɓe nanngu defugol ɗo wureeje, ɗumanno, jinda, soodogol basalle e nebban e ɗuma. Jooni en fayda faatuleeji ɗin e peeraaji ɗin ko seeɗa ni seeɗa. Serti wo ɗa a nane no ame wonde, ɗa nane no wulle. Kono fii ñaameteeji e berleeji e ɗum ɗo e ƴawreeɗo jikkoreeɗo, fayda. Allahu musta'an. O wi, "Wa yahrumu as-surahu wan nahibu." No harmi haacugol e wullugol. Surah e nahib ko gootum. E nahib ko wullugol yaltina hito. Surah ko oolagol. Wooy, tentini lintugol moƴƴereeji mayɗo on. Waɗanay ɗum no wattiraynoo ni, ko o waɗanaynoo men ɗum ɗo, ko kanko yaaraynoo ɗo, ko kanko ardiraynoo ɗo, ko kanko addaynoo ɗum. Honno mi watta? Woyi an yo woyi, faa beelan, mi alaa no mi waɗa, sinda si mi mayno. Arabu kadi ko waa jabala, waa shajaa, o embe ko suusnooɗo reedu, oy ko fello amen ngon ni, oy ko waado amen ngon ni. Kamɓe kadi ko noon ɓe wonira hen. No nanndi. Bal no woodunoo sonnaaɓe goo, kamɓe ko hiɓe waawi ɗum, hiɓe janngani ɗum, hiɓe eltani ɗum. Wano ñamakala ɓen e yimooɓe ɓen no ɓe eltira non yuɓɓugol gimoy, manta joɗɗintinna, waɗa coɓɓuli, waɗa ɗuma. Ɓen wi'ɓe annaiha, wulloowo, wulloowen. Yayino haa woɓɓe wasirto ina awa si tawii dow mi maayi, ko kaari addoyton. O wulla, ɓe wullay ɗon, o wacca mo, o manta mo, ko awlu ɓe watta kon. Kaari mo kaari waɗaynooɗo ɗum ɗo, heewnooɗo dokke, ko kanko waɗi ɗum ɗo, ko kanko mahiɗa, ko kanko addi ɗum ɗo, ko kanko naɓi ɓeeɗa, ko kanko artiri ɓeeɗa, ko kanko wanno haa ɓe foolito. Kala ko o wanno, ɓe wowla. Ɗum ɗo hino harmi. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Arba'un fi ummati min amri jahiliyati la yada'unahunna. Al-fakhru fi al-ahsabi, wat-ta'nu fi al-ansabi, wal-istisqa'u bin-nujumi." Heedi ɗon, honno wiyetee, wan-niyahati. Almaaki ɗiɗo piiji nayi. O wi ko huunde, ko affaire ji majjiyanko waɗayno. O wi kono mofte an ɗen, ɗum mulataa ka mofte ɗen. Woɓɓe goo waɗay. O wi ɗiile, ko majjiyanko anndiranooɗi, ɗi jeyaaka ka lislaam fes. O wi kono ɗum mulataa, luttay jaɓɓe gomɗini ɗum. O wi aranun ɗum, al-fakhru fil ahsab. Mantorgol moƴƴereeji ɗi waɗi, ma moƴƴereeji baabiraaɓe mum waɗi. Mene wanno huunde kaari, hay huunde kaari ɗo ko ɓay ko min wanno ɗum ɗo. Hasab, ahsab, hasab. Ani hasab ko imma moƴƴere an nde wannoɗa, ma nde mawɓe ma wanno. Menen ko mawɓe amen wanno hunde kaari. Menen mawɓe amen saa'i hunde kaari waɗi ɗo. Ko mawɓe amen waɗi ɗum. O wi ɗum mulata. Woɓɓe goo ko noon ko. Foti noon a bete, hara ko hasab ma on mantorɗa, na hasab mawɓe ma ɓe. O wi ɗon goo. O wi wa ta'anu fil ansab. E yuwugol askooji ɗin. Maana iwgol iwdi yimɓe. On annda on ko ɓii bayilloojo. Annda on ɓe mum ko boydijo. Ta laaruno ko hannde ko no fewndori ɗon. Ta laaru, anndi on ko ɓen makko ko kolanoɗo pine. Anndi on ko, anndi ko, hari on ko tambotonooɗo jindina ɗo. Ɓen makko ko no tambotonoo jindina, ɓen anndi. Ɓen makko ɗo yeeyno kafe. Ta'anu fil ansab. Jantagol ayibaaji mawɓe on tigi ɓen. Wal woɓɓe no yaari wonde ko wi'ugol, anndi est-ce que kaari ko kaari woni ɓen mum? Ɓen ɓe hoolaaki. Vraiment, yimɓe no woloto kono on ɓen mum ko yuwa ɗum koy. Ella. Mbeɗa jooɗo tun fattina goɗɗo. Awa, ko yumma makko e ɓen makko no wondi haa o jibina, ɓen makko inni mo. Ɓe inna on. Si tawi ɓe tuumirno yumma makko jindugol, ɓe inna ko kaari. Woni ɗiɗi. O wi wal istisqa bin nujum. E yarninorgol koode. E ɓay nde hoodere ɗo ko jaawiyaare ni, ko hoodere nde bukkol nde, nde hoodere ndiyam. Hikka ndiyam aray. Nde hoodere ɗo ko hoodere ndiyam ni. Yani ndiyam, ko nde ɗo hoodere nde addi ndiyam. Ɗum ɗon kadi dagaaki. O wi wan niyaha, wullugol mayɗo. Fesalinta. Amma gonɗi yaltugol, ɗum ɗon ko yurmeende nde Allah waɗi ka ɓernde. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam fewndo ko geɗal makko Ibrahima faati, gonɗi ƴaarno ka gite makko. Goɗɗo ndaari ni, Nelaaɗo, hay an? O inni, "Innaha rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadi." Ko yurmeende nde Allah waɗi ka ɓerɗe jiyaaɓe makko ɓen. O inni, "Al qalbu yahzun, wal aynu tadma'u, wala naqulu illa ma yurdi rabbana." O wi ɓernde nden sunoto, gite ɗen wullay, kono men wolta sina ko weltinta Allah. Fewndo ko Usman ibn Maz'un faati, ko kanko atti faataade e ferɓe iwi Makka ari Madina. Ko Nelaaɗo ɗum yiɗno o moƴƴi, ko siɓɓe makko, siɓɓe makko. Ɓay wari o sudditi fure o, warno o lunni fure o, o baki gaɓɓuɗe makko ɗen ka yeeso fure on ɗon, o wulli ɗon haa gonɗi makko ɗin ƴaari, yani e gaɓɓuɗe fure o. Holli wonde wullugol, wullirgol gite ɗe na ella. Kono noon, oolagol, fesalinte, ɗum noon woni ko haɗaa ko. O wi, "Wa sabru", muññagol ngol fardun ko farilla. Wal aza, muññintinnugol ngol mahbubun no yiɗaa. Al aza'u, ko muññintinnugol faatiiɗo, ɗuytana mo sunu on, anndintinna mo moƴƴere ko woni e muññagol, si on tigi heɓii faatunde, du'anoo mayɗo on, ɗum ɗo no yiɗaa. Ɗum ɗo noon ko haani, naawigol ko bee mooɓondiree, ɓe jooɗoo ɗon hara balɗe fow no ɓe acciti haaju maɓɓe kamɓe faatoraaɓe ɓen, ɓe jooɗi ɓe habbi arooɓe hiwroo muññintinna. Waɗa ani tantiji, waɗa foteeji, sifa ko watten ko normalement. Naa no haani, haani, si Allah waɗi hiɗa tawa, a yahi on hiwrondiri, surraama lanni. Hay si, yani, si ɓe, yo ɓe jokko activité maɓɓe, so on fotti ka laawol, hari on yiɗaano hiwrondiri on ɗon lanni, sahaabaaɓe kamɓe ko non hay ka laawi. Ɓe fotti ɗon, faatoraaɗo on, e muññintinno on, ko ɗon e jaga, "Ahsanallahu azaakum, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, fasbir wahtasib." Ɓe duwondira ɗum, ɓe waɗondira. Kono ne ɓay ko en puyɓe, en alaa golle, yani, faatunde si waɗi haray fayda lewru fof, faatoraaɓe ɓen, hiɓe jooɗi, awa yimɓe no ara tun no wudu wudu no naata yalta, Awa jus no yare, awa piiji Mumbai en. Non, non haaniri. Foygintinnen piiji ɗin. Piiji ɗin en ƴettiri ɗi no teddiri, ƴettiren ɗi, hara no foygiti tampinta. So a ƴetti, so a faala yahude ka muuti, a ƴetta e dongal foygitingal. A fondi teddungal tun, a yahay seeɗa tun tawa a yahata, ko imma liɓa, ma yiltoɗa. Haajuuji ɗin no, en ƴettiri no teddiri, peeraaji ɗin ba, dennabooji ɗin ba, faatulleeji ɗin ba, kala munasaba, occasion, ko enen ko fangadan ma, ko haa hattoy ɗo. Inne a ɓay kaari e wanno huunde kaari, enen kadi ɓe waɗen waɗi. Ɓeeɗo kadi nanono enen ɓay ɗi, enen eɓe na e gooto en ɓuri ɓe, waɗen ɓuri ko ɓe waɗi ko. Ɓe torki Allah yo Allah encore yaafo faatiɓe maɓɓe fof, tawa ɓe faatike e hoore tawhid. Yo Allah howtu balɗe men e hoore diine jaɓaaka, arsike en battane moƴƴo. Torki Allah yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo, arsike en kadi waawgol gollitirgol jaɓane bonne golde ko. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Naam. A kaɓorɗa, a waɗi laajo. Mi laajo waɗaama, ɓure waɗaama ɗo. Ɓe figol birike o, addugol peccal, omba dambugal ngal ɗo. Ono ɗum, wonde mi yahi laajo waɗaama, yaari birike o, e leydi ndin jippinina birike je ɗo yarete. Ko leggal ngal ɗo omba ɗo, leydi yaadara waɗa. On nani ko ɓe lanndi ɗo ko jooni si lahadi waɗaama. Woni lahadi on ko asugol seeka ni haa gayna, lafiroya non ka telen qibla. Lafa ɗon haa ka tawata fure on no waawi sorore ɗon, waawa keesuwa. Jooni non, fii ombugol ɗon, waɗugol peccal leggal, e waɗugol biriki no waɗirtee ni, ko honno ɓuri moƴƴude? Ko ko tawata duumoto hara yantoyaade hoore may ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi biriki heɓike jooni, no foti hara ko biriki je hara ɗum non ko moƴƴinano spécial, hara ɗe juuti. Na birkiire o tara sifa, ɗo ko ɗe lentooje, lento on waɗirtee ni. Foti hara ko non moƴƴinira, hara si tuggike ɗo ɓaahoto. Si ko ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, puisque ɗum ɗon neeɓay ɓuri peccal leggal ngal. Kono fof e mum, almuhim, ɗon anndi Sénégal kamɓe, ɓe watta hay fof si wattaake, ko leydi ndin e fure on, wa o puteeɗo. Nawde ma haray ɗum ɗo kadi noon. Kono almuhimmu ko ɓuri moƴƴude o tawata no gasa hara hewtoyta fure o, ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ka sange daade. Woodi si ko sonnaajo, eɓɓana e fuutere, no lekke tikka o. Ko duhiiɗo ɓe moƴƴinana mo tuuba ni. Ka kasange, tuuba wattaake, dolokke wattaake. Kasange no waawi waɗeede bala san san, hoore nden sora, ɗum a wonira ni, ɗum a wonira ni. Sonnaajo on, Nabi sallallahu alaihi wasallam ko awwalu ma atam al hiqwa. Federe. Sonnaajo on moƴƴi waɗane federe. So waɗnaama federe, tuma ko lutti kon taare. Si ella ra, si o waɗnaama ni ko tawi sukundu no ɗuuɗi, waɗaama ɗon ko haɓɓata sukundu kon, kono hikkahu, ɗum ɗo na ella. Kono si na ɗo na darura. Kono noon, sonnaajo on kanko waɗante federe haa o gayna. Ɗum woni heɓu, ɗum neɗɗo attunoɓe jonde, yo ɓe atto ɗum ɗon taw, noon si waɗa taarande nde. Ɗen ka walli ko naati mo frère o ka Abdul. Naati wowaama walli ko yeeso ɗum. Ɗo ɗo e jikku. Ɗo ɗo, ɗum ɗen ko naati ko hoore nde. Man naati ko koyɗe ɗum. Sonnaajo on kadi, goɗɗo o haqqilto ko waalo ɓahora. Ka hirnaange. Ka hirnaange. Ɗum ka hiti ƴetta leggal ngal ɓe artira yeeso. Ɗiɗi no kadi waɗde ko wira mo. Jooni, kippingol fure on ka gabru. E sahaaba ɓen no filla e maɓɓe wonde kamɓe ka koyɗe gabru, ko ɗum ɓe addireno hoore may ɗum ni. Jooni sina ko gabru on ni, ko ɗo woni qibla. Ɓe adda ɗo ni, ɓe tambora mo ɗo ni, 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 haa ɓe hewta mo ɗo ɓe wallita. Ɗum ɗo no tabite sahaabaaɓe ɓe gertani. Kono alaa ko haɗata, ella alaa no gerten ni, addugol wallina mo ka funnaange ɗo haa gayna, kippo, ƴetta mo ɗo wallina. En, ka newagol ko ɗum non ɓuri newaade. Ka newagol, ko ɗum non ɓuri newaade. Kono ka tabutugol, ɗum ɗa ɓuri tabutugol. Kono no gerda o, no gerda na elle. No gerda o, no gerda no dagi, si ko gawa ƴettira, wallinira ga, si ko naadira ni, ɗum ɗon na elle, no dagi. Amma wi'ugol jooni si ko sonnaajo yo bakkirete len ka hirnaange qaburu. Ɓe inna so ƴuufoy si reedu fetti ko yo hippo, ko ɗum surri mo. Si ko gorko yo bakkirete len ka funnaange qaburu ga, si tawi o reedu ƴuufoy o ajjito. Ɗum ɗon ala, min on mi yaali hay nokku ka winndi, hay nokku. Ko ɗaɓɓa ko yo waɗe, woni gorko e debbo fof no fota ten. Ka tawata o ajjitataako, o hippataako. Ko yo ñolu o cippora non, hara mo fewti qibla makko on, fewti qibla on ɗon, mo becci, mo mbelndi, haa ñande o gayni jortondirde ñolo. Ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓa ko gorko e debbo fof no fota ten, alaa ɗo ko sendi hakkunde oɗa e oɗa, torki Allah yo Allah faami diina kam, faami sellu aska en kadi. Gollitirgol, jazakumullahu kulla khair.